Allez, mesdames, messieurs, bonsoir. Comment allez-vous? J'espère bien que tout se passe très bien chez vous. Vous allez beaucoup m'excuser, c'est parce qu'il n'y a pas de courant. Voilà pourquoi j'anime l'émission dehors. Et justement, je suis en mode maison, hein. Et mettez les cœurs pour votre Mariam Touré. Justement, vous mettez les étoiles aussi, hein. C'est vraiment, c'est une manière d'accompagner votre journaliste. C'est une manière, bien sûr, de l'assister. Quand vous mettez les étoiles, c'est très important pour moi. Merci à tous. Albarka mon fou, mon amusiɓe. Alors, vous allez m'excuser beaucoup. J'aimerais juste qu'on parle un peu aujourd'hui, la situation, les difficultés, les relations d'aujourd'hui concernant surtout le foyer, c'est très important. Donc j'aimerais juste qu'on en parle aujourd'hui parce que la mari hande un petit temps. Voilà, mi wi déjà, ka activité jam mi wi ton musiɓɓe. Donc j'aimerais juste que vous partagiez cette émission, maxi de partage. Voilà, mi fala on partage émission on très bien. Ɗon andi heɓi, joni presque lebbi buy en ala wadde ɗi émission ji fi dewle ɗen. C'est pas parce qu'on ne veut pas le faire, c'est parce que le temps nous manque. Est-ce que vous comprenez, au fait? Surtout, ne mettez pas les têtes de mort, mettez les cœurs, c'est très important. Si vous mettez les cœurs pour moi, voilà, et puis, vous partagez l'émission, les gens vont venir, ils vont suivre, ils vont comprendre l'importance de cette émission. Ça fait plaisir. Nani? D'accord? Très bien. Je vous demande juste de mettre les cœurs et vous partagez maxi l'émission, c'est très important. Mettez-moi surtout les cœurs. Monsieur Abdoulaye Bari, merci beaucoup. Albarka, connexion, c'est très lente, mais on va se démerder avec, d'accord? Bien. Min ni musiɓɓe, c'est pas parce qu'on ne veut pas animer les émissions pareilles, c'est parce que le temps nous manque. Temps on no fanɗi, no raɓɓiɗi, ko fota wona seeɗa, on n'a pas assez de temps. Voilà pourquoi en ala yewtugol fii dewle ɗen. Sina ɗum hiɗen andi musiɓɓe émission ji men ɗin fii ka dewle. Ko ɗin émission ji ñan waɗi sabu han si buy no andi en. Je sais pas si vous comprenez. Ko batte ɗin émission ji ɗon tawata, parce que sa haali inde Mariam Touré, tawata buy no andimmi, tawa buy vraiment ɗum waɗi jikke hoore on ti. Est-ce que vous comprenez? D'accord. Donc, ara ɗin non émission ji normalement, en doit ka yeggutugol fii majji. Parce que j'ai beaucoup de tantes qui sont basées aux États-Unis d'Amérique. Ɓe nala Mariam, ɗin émission ji ma ka dewle ɗon, saggo amen accitata ɗin émission ji ma. Parce que ɗin émission ji no walli ɓurɓe ɓe. C'est-à-dire, a yiyay debbo no e nder dewgal, jiɓoɗa andude ko honno tabitiri ka dewgal makko, tawa vraiment waajuji ɗin no nafude sonna ɓen, hara ko muraadu moƴƴuru musiɓɓe. Je sais pas si vous comprenez. Parce que sen ndaari hande saa'i men ngon ɗo musiɓɓe, sen ndaari ko woni feƴƴude ko nga Facebook ji, a taway, partagez-moi l'émission, s'il vous plaît, mettez-moi les cœurs. Réseau ji ɗi no woni moƴƴa, c'est que je vois comme ça. Ko woni feƴƴude kon hande ka réseaux sociaux ji, c'est-à-dire, les gens considèrent l'adultère plus que le mariage. Worɓe ɓen, juɓɓe ɓen, c'est-à-dire, jamaaji ɗin no duumi e waɗugol piiji ka réseaux sociaux ji ɓuri dewle sunna e farilla ɗen. C'est-à-dire, hiɓe considéri, ɓe jonni valeur adultère on, keleyaaji ɗen, ɓuri ko wiyetee kon dewgal sunna e farilla. Est-ce que vous comprenez? Ko ɗum woni fewndi hannde ka meɗen ka réseaux sociaux. Ko raariyata aɗa utta hannde ɗo réseaux sociaux, utta compte maɗa ma page maɗa, tawata fii dewgal no yewteede ton. Non. Malheureusement, a taway presque ɗum ɗon alaa. Et d'ailleurs, ko yaltani ɓe ni, ko si an yiɗa waɗde fii mum, ko si an yiɗa sensibiliser de fii dewle ɗen, ɓe attaque ma an. Ɓe itta valeur e hoore ma, ɓe haala haalaaji e hoore ma, ou bien on te qualifie de tout. Voire même, ɓe kombata fii ya accu waɗugol ɗin émission ji. Parce qu'il faut dire que si woɓɓe sonnaaɓe buy no heɓude nafoore émission ji ɗin, par contre, woɓɓe gono ton si mi waɗi dénonciation ji ɗin, haray no mettude ɓe. Ɓe rewra e reweteeɗi ɗin fow, fii yo ɓen accu waɗugol ɗin ɗon émission ji. Donc ça se passe à longueur de journée. Est-ce que ɗon faamude? Donc je vous demande de partager l'émission. Vous mettez les cœurs. J'ai juste besoin de 1000 personnes en ligne. Les 1000 personnes vont écouter ce que je veux vous dire dans cette émission. C'est très important, mes amours. D'accord? Ça me fera plaisir. Onon ɓe wonɓe lan suivugol fof hannde, musiɓɓe. Merci beaucoup, frère Doura. Ça fait plaisir. Nani, albarka buy buy. Très bien. Vous allez beaucoup m'excuser. Mais hannde mi faala juste e yewtu fii dewle men ɗen hannde. Je veux d'abord qu'on parle un peu de cet homme. Yewten taw fii worɓe ɓen, si touchen wonɓe waɗde sabu conséquence ji ɗin ka foyer ji men, yewten kadi fii rewɓe jombaaɓe ɓen. Mi faala yawru étape par étape. Je veux libérer l'antenne, je veux recevoir quelques auditeurs. Et si je reçois quelques auditeurs, certainement, ɓen ɗon kadi heɓay ko haala e mum. C'est vrai que le réseau n'est pas du tout facile, franchement. Mi faaltino waɗde émission en différé, mais si mi waɗi en différé, ko mi faalti haalde kon fof feƴƴata ka nder émission, parce que le temps haray c'est trop minime, en fait. D'accord? Mais musiɓɓe, on accanay lan hakke, wonaa worɓe ɓen fof. Mais worɓe goo no e maɓɓe, ɓen no jombi, kono ɓe mérita dewgal, ɓe mérita jombugol. Ko ɗum woni jombugol hara mérita. Ko jombugol debbo, hara o tijjanooki, himo duwa jombugol debbo. C'est vrai que debbo fof no foda dewgal, hein. Mais ɓiɗɗo gorko jombuɗo, mo teddina ɓeyngu mum, mo yurmina ɓeyngu mum, mo nafa ɓeyngu mum, on ɗon ɓiɗɗo gorko jombuɗo, mo teddina ɓeyngu mum, mo yurmina ɓeyngu mum, mo nafa ɓeyngu mum, on ɗon gorko mérita jombugol. Hannde ko ɓen non worɓe heewi ka men, Lagine. Ko ɓen ɗo worɓe hannde heewi ka men Lagine. Worɓe jombuɓe, tawata ɓe mérita jombugol. Ɓen no heewi ka men Lagine, musiɓɓe. Lande la non fii honɗum. Ɗon anndi wonaa jombugol ngol woni sarti. Ko joƴƴingol debbo mo jombi on. Joƴƴindiraa mo jikke e jige. Très bien. Ko ɗum ɗo woni nafa jombugol. Mais hannde worɓe men ɓen, famille ji ɗin no wattodaade e maɓɓe, ɓe jomba, ɓe naada. Mais ko hasii kon, si rewɓe yehi, si tawi woni on debbo ɗon, je veux décrocher les appels, mais c'est pas pour l'instant. Donnez-moi le temps, s'il vous plaît. D'accord, j'ai pas encore libéré l'antenne, madame. Bien. Si tawi woni rewɓe ɓen hannde ɓe heɓaali ko waajooɓe, ɓe dogay ɓe iwa ka dewle maɓɓe, ɓe bonnay dewle maɓɓe ɗen inutilement. Parce que worɓe ɓe wonɓe ɓen jombude hannde, ndiyan, okke lan ndiyan on ɗo. C'est bon, lan émission. Waylane lan si tas no woodi. Je vais pas libérer encore l'antenne, s'il vous plaît, d'accord? Bien. Si mi holli on worɓe goo no ton ɓe jombi, ɓe annda nafa dewgal, ɓe mérita jombugol, ko parce que hiɓe jombi, kono ɓe teddina dewgal maɓɓe ngal, ɓe waɗa valeur e hoore dewgal maɓɓe ngal. C'est-à-dire adultère no ɓurani ɓe dewgal sunna e farilla ngal. Ɓen worɓe no heewi hannde ko kontotaako. Si en ndaari worɓe 1000 personnes, ma si en ndaari les 100 hommes, sa ƴetti to worɓe fewɓe ɓen tigi tigi, ɓurata ɓe njowo dans les 100 personnes. Vous vous imaginez? Hara ɓen ɗo worɓe fof no jombi. Kono haray jombere maɓɓe nden, nafa alaa nder ton, ko rorra kam ɓuri ɗuuɗude ka nder dewle nder ton. Je sais pas si vous comprenez les choses. Je peux encore libérer l'antenne, permettez-moi juste un peu. Est-ce que vous comprenez? Hara nafoore alaa ka nder dewgal. Et puis ɓen worɓe ɗon, sa ndaari ɓe, a taway ko worɓe, ko ɓe woni e gollude kon, ko fii rewɓe ɓen ka yaasi. Je sais pas si vous comprenez. A yiyay ɗo hannde gorko jombuɗo, marɗo ɓiɓɓe. O holtinta ɓeyngu makko. O holtinta ɓiɓɓe makko ɓen. O ñamminta ɓiɓɓe makko ɓen. O ñamminta ɓeyngu makko dewgal sunna e farilla. Le peu qu'il gagne, il prend cet argent, il partage avec les millions de filles dehors. Vous vous imaginez? Je sais pas si vous comprenez un peu ce que je suis en train de vous dénoncer là. Mais malheureusement, aujourd'hui, sur les réseaux sociaux, quand tu viens, c'est des histoires inutiles que tu entends. Aucune personne n'est volontaire pour sensibiliser, c'est-à-dire pour sensibiliser les hommes, pour sensibiliser ces femmes. Quand toi tu parles, on te qualifie de tout. Parce que hannde, adultère on, il faut reconnaître, no domini hannde dewgal sunna e farilla ngal. Hannde ko seede. Est-ce que vous comprenez? Jooni, toi, tu peux rencontrer un homme, un père de famille, qui obtient un peu d'argent. Au lieu d'économiser cet argent, au lieu de prendre cet argent, investir pour ses enfants, sa femme, son épouse, oui, bien sûr. Ko ɓe ƴetta ɗin ɗon mbuuɗi, ɓe yaha ɓe fijiroya ka yaasi. Ɓe okka rewɓe ɓe ɓe yiɗi ni, ɓe acca ɓeyngu maɓɓe, ɓe acca ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Mes frères, écoutez-moi très bien. Oui, c'est facile de le faire, y a pas de souci, c'est normal. Parce que hiɗo waɗde, on légalise adultère on, en fait. Et pourtant, a nanay worɓe ɓen no inna kamɓe tigi, eux-mêmes les hommes, ils vont dire, vous savez ce qu'ils font, ce qu'ils disent eux-mêmes? Ko Allah muuyi, ko Allah. C'est-à-dire, ko Allah holli, ko Allah daali, yo gorko resu haa nayo. D'accord? Hiɓe anndi Allah no daali yo ɓe resu haa nayo. Est-ce que ɗon nande? Kono non hiɓe anndi kadi Allah no toŋi bonki. Allah hino toŋi yo ɓiɗɗo gorko yaade bonida e ɓiɗɗo debbo mbaldi. Allah no toŋi ɗum ɗo. Kono a nanay gorko no haala ɗum? A nanata gorko no haala ɗum. Parce que ko gorko huɗaaɗo tun geretee ka yaasi. Sa yi debbo mo a jomba geriima, dagike, c'est que an ka gorko huɗaaɗo woni. Ko ɗum woni kuddi. Gorko go, debbo go ka yaasi, o gera ma, parce que a holliɗa weela. Yaa o ñammina ma, ñaama. Ɓay mo suɓaali o sannata go e musiɓɓe. Gorko si o suɓaali o sannata, hay ɓiɗɗo debbo si suɓaali o sannata. Sinaa ɗum hiɗa jombi dewgal sunna e farilla. Hannde rewɓe jombaaɓe ɓen fof no fanɗi debbo hannde, tawata debbo on firna. Debbo on no firi ko imana kon, c'est-à-dire c'est ko dignité on seedi ko en fait. Rewɓe jombaaɓe ɓen fof no fini, no faami, no waɗi valeur e maɓɓe. Ɓe mari teddungal. Si ko fii teddingol gorko nga suudu, ɓe wakkili beru maɓɓe on. Ko hakke dewgal ngal kadi worɓe no hettude. Est-ce que vous comprenez? Mais malheureusement, ɓen ɗo worɓe yawa ɗum ɗon, ɓen mo ɓe yaaka yaasi. Ɓen mo ɓe yaaka yaasi. Ɓe yaa ɓe keto ham, ɓe bonida ka mbalndi kamɓe e debbo mo ɓe jomba. Hara on ɗon debbo no yehi ka karamokoojo on. En yewta jooni fii ɓe rewɓe. Hara himo halori piiji ɗi Allah hiɗa yallaaki mo waɗi e makko. Kala gorko mo tindi ka mbalndi, hara gorko on ko yo jokku mo tun, jokka mo tun, jokka mo tun. C'est-à-dire kanko debbo on o perda, o perdinira gorko on, parce que ɗum woni perdi. Gorko mo jombuɗo, yo jokkude debbo ka yaasi, o lurta, o murta. A yii gorko perduɗo. Ɓen no heewi ka men hannde, musiɓɓe. Ɓen no heewi ka men hannde ko lannata. A yiyay, musiɓɓe, debbo no jooɗo Lagine ɗo. O murtina goɗɗo wonɗo leyɗe Porto. Beaucoup de mes tantes sont victimes de ça. Hara ko honɗum woni murtingol ɓe ngol? Ko yo rewɓe ɓorto no Allah addiri ɓe non, ɓe filmito, ƴetta ɗin mbodooji ɓe naɓana gorko wonɗo leyɗe Porto, hara wonɗo wondi e ɓeyngu mum. Pour des miettes, 100 dollars, 200 dollars. No waɗde ko lannata. Jooni non onon ɓe worɓe wonɓe Lagine, selay ɓe ɓeyngu mum, yaa njaato ka yaasi. Jokka o, jokka o, jokka o, hara carte yiɗi fu ɗum on, ɗum mari njaatigiijo gooto. Attendez, ça ne vous dit pas quelque chose? Onon on miijitotaako seeɗa, cela ne vous dérange pas un peu? Vous n'avez pas un peu honte de vos épouses là? On alaa hersude sonnaaɓe mon ɓen. Allah okkora ma, hara aɗa mari debbo mo kelotaako, mo njaatotaako. Har min ɗo worɓe ɓen fof, o suti ma an gorko on pet. An gorko on immoɗa. Ɓay haray nandi a fuɗɗike heɓude goɗɗum. Yalta ka yaasi. Jokka saare nden. O hiilan, o yallan. Kala debbo inɗo no faala ma. Parce que hannde, na worɓe ɓe woni inde no faalago e rewɓe. Il faut aussi reconnaître. Il faut aussi reconnaître wondema kala hannde système yo no yalti ka saare, ko minen jokki moodi ma, ko moodi ma woni min jokkude. Nana ɓenna, c'est-à-dire, aucune femme maintenant ne peut se lever pour dire que attention à cet homme. Mettez-moi les cœurs, s'il vous plaît. Halima, ça va, chérie? Ɗay jam? Reménage, nani? Heureux ménage à toi, chérie. Est-ce que vous comprenez? Donc, ce qui se passe aujourd'hui, c'est des choses qui sont vraiment énormes. C'est-à-dire, c'est des choses qui sont tellement mauvaises. Sa calculi hannde ko woni feƴƴude kon ka dese meɗen, a tawa e dewle men ɗe presque ɗi ala valeur. Parce que worɓe ɓen, worɓe jomɓe ɓen, ɓe bonni foyer ji men ɗin. Wallahi billahi ɓe bonni dewle men ɗin. Sina ɗum, c'est très difficile. Partagez-moi l'émission, je veux juste 1000 personnes en ligne. C'est très difficile pour moi de comprendre. Ya accude debbo ka suudu. Hara ɗo jommi mo dewgal sunna e farilla. Nene ɓiɓɓe ma ɓe. Acca mo yalta ka yaasi. Jokka saare nden. Dépensa ɓen ɗon. Yawɗa ɓeyngu ma, iññina ɓeyngu ma. Mon frère, tu te trompes toi-même. C'est pas ta femme. Tu fais pas de, c'est-à-dire, a ala sonjude ɓeyngu ma. Ko hoore ma wonɗa sonjugo. Tu sais pourquoi? A wawi suɗagol ɓeyngu ma, d'accord. Mais a wawata suɗagol Allah lanɗo subhanahu wa ta'ala o. A wawata suɗagol ɓeyngu ma. Ko billahi wallahi, je jure sur la tombe de mes parents. Wonata ñallal, moi, Mariam. Debbo nodda lan téléphone, ini la Mariam, hannde j'ai un problème dans mon foyer. Je sais pas que faire. Est-ce que tu peux m'assister pour ne pas que je quitte mon foyer? Pour vous dire, aujourd'hui, ce matin, ko debbo noddi lan hannde bimbi. Mini mo, ma chérie, je suis prête pour sortir, no yaltude. On debbo kadi ko honɗum inni lan? Ko gorko noddi mo téléphone, malheureusement hari mo waali ka suudu mo ɓorti o fap makko presque, hein. Wo on gorko noddi mo appel vidéo, anda gorko, wo gorko ganda. Wo on ɗon gorko capture vidéo ji, capture photo ji makko ɗin. Wo on ɗon gorko menasi mo, inni si ɓe jatodiraali, o ƴetta ɗum ɗon o publie ka Facebook. Je vais vous dire une chose, ma chérie. C'est pourquoi, certainement, la femme va avoir le courage de me rappeler, parce que j'ai décidé de faire une émission avec elle. Mais avant, je veux vous dire une chose. C'est pas obligatoire de parler avec le mari de quelqu'un. Parce que wona on debbo ko explique ko non. Quelqu'un peut t'appeler tout de suite, appel vidéo. Sa joni mo tanga, c'est pour quelques secondes. Tu peux bloquer l'intéressé, tu peux rejeter l'appel quand même. N'est-ce pas? Awa, onon ɓe rewɓe sikkuɓe wondema on feetina e jamaaji ɗin innon ko mootiɓe yimɓe ɓen jokki on, c'est que vous perdez le temps. Chérie, vous perdez le temps. Vous savez pourquoi? Min Mariam ko mi jooɗi ɗo jooni, consciencieusement ko mi jooɗi ɗo jooni. Si miɗo faala wondugol ɗo ko billahi wallahi, même si c'est un ministre, je peux le faire. Où je suis assise comme ça. Miɗo waawi jaatagol hay ministre ɓe ɓe. Oui. C'est que debbo si no faala ñaatagol gorko, ça peut pas prendre assez de temps. Même si c'est le chef. Har ko chef jo hombo de, on peut bien le faire. Donc c'est pas une valeur innugol. C'est que e innugol ko worɓe ɓe woni men kelaade. Oui, worɓe ɓen si kelike on inno on faalaaka. Si ɓe yiɗi on ɓe jombo on. Si gorko kelike ma, o yiɗaama, o bonnay woni fii ma. Je sais pas si vous comprenez. Donc c'est des arguments qui ne tiennent pas. C'est des arguments qui n'ont pas de valeur. Est-ce que vous comprenez un peu ce que je veux dire? Gorko si noddima, indima ka téléphone, allô, je t'aime. Je t'aime plus que ma. C'est que miɗo yiɗuma ɓuri ɓeyngu am. Ma chérie, on ɗon gorko o janfoto mo. Ko ɗum woni janfa. Si mo yiɗuno ma ɓuri ɓeyngu makko, o jombete no naada o yaltina ɓeyngu makko. Mais pendant que on gorko no inde ma mo hiɗuma, ɓuri ɓeyngu makko, mo wondi e ɓe makko ka suudu. Añe gorko on so waddi ko boni ka yaasi. So arti hatta o jonita hakke dewgal ngal debbo makko on ka suudu dewgal sunna e farilla. O heɓina on debbo ɗon. O femba on bobo ɗon. Hara pendant que an nokku a yahata. Sina ka motel ji. Ce n'est même pas un hôtel. Vous allez beaucoup m'excuser, hein. C'est pas un hôtel. Vous partez dans les motels. C'est quoi les motels? C'est quelque chose là où on peut payer 50 000, 30 000 pour faire quelque chose avec une fille. Vous vous imaginez? C'est ça de la, c'est ɗum woni valeur debbo. Ko ɗum woni debbo, jiggol debbo. Un homme qui vit avec sa femme, qui fait tout avec sa femme. Cet homme, o ɗaynama, o innama miɗo hiɗuma ɓuri aduna Allah. Faut juste un SMS pour séduire une femme actuellement. SMS gooto, haray onon convaincu on ka saare. Ma coggu plat keke gooto. Ma coggu spaghetti gooto. Spaghetti mo 10 000, 15 000 pour gagner aujourd'hui la femme, le cœur d'une femme. Parce que c'est des femmes qui ne méritent pas. C'est-à-dire, ɓe mara dignité, au fait. Debbo si no mari valeur, mbuuɗi gorko, ça ne te dit rien, ça te dérange pas. La valeur de la femme, c'est son travail, mes amours. Si la femme travaille. Pardon? Je vais te raconter mon histoire, s'il te plaît, ma chérie. Je vais raconter l'histoire, mais laissez-moi d'abord finir. Je veux libérer l'antenne, mais j'ai pas encore fini, d'accord? J'ai pas encore fini. 600 personnes déjà en ligne, j'aimerais juste avoir 1000 personnes en ligne. Vous comprenez? Moi, j'ai eu des menaces partout. Accutu waɗugol ɗin émission ji. Les gens vont te détester. Ils n'ont qu'à me détester. Moi, les gens m'ont aimé à travers ces émissions-là. Donc, je m'en lave les mains. D'accord? Je m'en lave les mains. Ko woni, il y a un problème, au fait. Worɓe ɓen hannde, ko gooto gooto mari jikke. Worɓe ɓen hannde, ko gooto gooto mari jikke. A yangoda e maɓɓe, sonjoda e maɓɓe. Si il commence à gagner un peu d'argent, au lieu de changer la vie de leurs épouses, au lieu de changer la vie de leurs enfants, c'est de se focaliser à prendre le peu qu'ils gagnent, aller donner ça à une maîtresse dehors. On perdi, on andaali. On perdi, on andaali. Parce que ko piiwu gootu woni on faamaali. Hiɗo waawa suuɗagol ɓeyngu mon. Vous vous cachez de certaines personnes, d'accord? Mais ko woni on faamaali, o waawata suuɗagol Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗo waawi suuɗagol Allah, o waawata suuɗagol Allah. Jooni a ɓiɗɗo gorko jombuɗo dewgal sunna e farilla. A nafata ɓeyngu ma, a holtinta mo, a ñamminta mo. Ƴetta mbuuku e 50 000. Ya a ɗaynira debbo, parce que a ɗaynay woni debbo, a trompay woni debbo ko a ka yaasi. C'est pour on jaara. Fii a heɓu occasion naɓugol on ɗon debbo dans les motels, parce que on ɗon debbo wala valeur. Sina ɗum debbo sino mari valeur. 50 000, 500 000, hay 500 000, hay 1 million ɗayrata hannde debbo marɗo valeur. Kono minen malheureusement hannde ka saare men ɗo, sala mari 50 000, tu peux gagner la femme, hein. Ça, moi, c'est clair. Ah oui. Est-ce que hiɗon faamude? Monsieur Wuri, je suis dans tout mon sérieux, s'il vous plaît. D'accord? Wala si mi inni, il y a certaines personnes, ɓe, il y a certaines personnes, ɓe, c'est-à-dire ɓe jonni valeur kele yaage ɗen ɓuri dewgal sunna e farilla. Jamais, au plus grand jamais, hiɓe ara ɓe écouta ko goɗɗo haalata dans le bon sens. Ko fii ko bonete tun haalete kamɓe, ko no welata ɓe. Pour des histoires inutiles. Kala ko innete ko dewgal ngal, hiɓe harmini fii ɗum ɗo. Yo Allah okkoron hakkil. Grand frère Bakada, comment tu vas? Aɗa e jam? Tu vas bien? Merci bien. Est-ce que vous comprenez? Jooni, à cause de 50 000, un homme marié gagne ton cœur. Il t'envoie dans les motels, il t'utilise. Pendant ce temps, oui, parce que vous êtes là. Il te parle de tout, je t'aime plus que ma femme. Et puis tu es bon plus que ma femme. Hein? Hey, cet homme-là t'a menti. Ko fenaande. Gorko on o yiɗaama, si mo hiɗuno ma, o jombeteno hoore ma ka suudu makko. C'est que o yiɗaama. Le peu de temps que vous faites ensemble là, il veut profiter de ça. Parce que gorko no humpa. Gorko ko humpaaɗo. Tagaaɗo. Gorko, innaaɗo gorko, ko on ɗon gorko woni humpaaɗo. Donc pendant que vous êtes ensemble là. Et puis, onon ɓe rewɓe wonɓe jaataade moodiɓɓe ɓe, si ɗon miijitaade seeɗa, on change jikkuuji mon ɗin. Vous savez pourquoi? Parce que on alaa valeur. Billahi, on alaa valeur. Demandez-moi pourquoi. Aucun homme conscient. Hay si mo gera. Parce que ɗon gerde moodiɓɓe ɓen. C'est-à-dire, je vais parler des femmes tout à l'heure. Ko minen on alaa valeur, imaginez-vous. Tu vas rencontrer une femme. Hara mo jaati gorko ɗo. Kanko e gorko ɓe yatta nokku. Ɓe fijata, ɓe ƴawrata, ɓe jipporta, ɓe haylotaako. Haylanduru maɓɓe no fof, c'est à des heures tardives, 23 heures, 0 heure. Ɓe yalta pour 5 minutes, 10 minutes. Fiyo ɓe waɗu ko ɓe boni. Ɓe waɗa ko boni ɗon pour 5 minutes ou 10 minutes. 5 minutes ou 10 minutes ensemble. Gorko on profita ma ɗon. O acca ma ɗon kadi. O yaha ka ɓeyngu makko. O waalo ɓaawo ɓeyngu makko. Ça te dit pas quelque chose, toi, ma chérie? Onon on alaa miijitaade. Nodda gorko on téléphone, parce que vous le faites en longueur de journée. O kupa ma, o naɓana ma SMS, la janngi. Je suis avec ma femme. O hollima mo teddini ɓeyngu makko. Ko woni a faamata. C'est-à-dire, un homme qui reçoit l'appel de sa maîtresse, il coupe, il envoie un texto, c'est qu'il a du respect pour sa femme. Mais on debbo ɗon, o faamata. Haray mo jiñude quoi. Je sais pas si vous comprenez. Moi, je ne veux pas qu'on discute. Laissez-moi vous expliquer. Après, je vais vous libérer l'antenne. Vous allez recevoir, je vais recevoir quelques auditeurs dans cette émission. Est-ce que vous comprenez? Sinon, tu appelles ton copain. Il doit répondre n'importe quel moment. Période mo woni mo doit répondre gol ma. Mais il te coupe, il t'envoie un texto. S'il te plaît, je peux pas répondre, je suis avec ma femme. Ça te dit pas quelque chose? Toi aussi, tu peux pas chercher un homme qui va te considérer comme épouse là? Hein? Ça te dit rien, chérie? Ça te dit rien, toi? Ton copain te coupe, il t'envoie un texto. Je suis avec ma femme. Ma femme, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'il t'aime pas, qu'il veut juste profiter. D'accord? Ko profit, non, chérie. Ça, c'est un. Deuxièmement, kadi, quelle est la copine aujourd'hui qui se dit fière, qui peut présenter aujourd'hui son copain devant le monde entier? Hein? Mes amours, qui d'entre vous peut le faire? Comme wata wadde, vous les femmes qui n'ont pas accepté de vivre avec les hommes. Ko hombo e mon ƴettata photo kele mum, publie à Facebook? Hiɗon ka Facebook, kono susta publie ko photoji maɓɓe ɗin. Parce que on bona e woni. Yo Allah dandu debbo luttude e bonki. Onon si on jaɓay ɗum ɗon, min anndini on que ça ne vous donne pas de la valeur. Plutôt, ça diminue la valeur que vous avez en vous. D'accord? Est-ce que vous comprenez un peu? Jooni an a yaltata e copain ma. Vous ne vivez pas ensemble. Plutôt, vous profitez pour 10 à 15 minutes ensemble. Ɗum le kadi, c'est à des heures tardives. Fiɗa julɓe ɓe yiido. Parce que no ñiddi ko jokkuɗon ko no ñiddi. Est-ce que vous comprenez? Vous ne faites rien ensemble. Sina si ɗo wondi, vous prenez des photos cachettes. Ɗum le kadi ara vous priez l'homme. Jeejo mo ƴetton photoji ɗin. Son gayni, vous envoyez ça à vos amis. Je suis avec tel homme. Yi ko copain jo an wonni. O lerɗo ko min oɗo woni yanganade. O lerɗo ya tel fille, ya petit patata. O lerɗo ko min ni o gorko ɗo o, ko ɗum o waɗanta lan. Tu perds ton temps, ma chérie. Ce que vous ne comprenez pas, ce que vous ne comprenez pas, qui m'appelle? Ce que vous ne comprenez pas, Si copainjo ma on sonnima complet bazin gooto Bamako, hiɗani ko jelo sonni ɓeyngu makko ka suudu? Anda. Donc an a perda won tan ma on. Parce que an a ala halal. Ko haram marɗa. Est-ce que vous comprenez? Toi, tu prends, tu n'oses pas publier la photo de ton copain. C'est interdit, c'est haram. Oui, oui, ka yaasi mi woni quoi. Ka yaasi mi woni, donc il y a assez de bruit. Courant ala ka suudu. On jaaraama. Ii, mi yahay ɗon jooni, hamde. Mi yahay jooni, soɓe. Mi yahay jooni. Mi yahay jooni. Soɓe, mi yahay. Vous comprenez? Donc, jooni o gorko o alaa tamma, parce que won tamma, no woodi noon kadi, il faut dire aussi, ɗo kadi keleyaaje, ka saare ɗo, ɓen ɗon worɓe, ɓe alaa imanaaku few. Parce que min, je vais vous raconter quelques histoires qui se sont passées ici à Mamou. C'est pas ailleurs, c'est à Mamou. Tellement qu'il y a des filles, ɓe jaɓaali jeyeede. Woodi rewɓe ka meɗen ɗo, ɓe jaɓaali heƴude, ɓe jaɓaali jeyeede. C'est que c'est à Mamou que tu peux rencontrer une fille, tu peux sortir de sa maison. Ñallal, balɗe ɗiɗi, balɗe tati, hara yewtaali ka makko. Ko hame Mamou ɗo yiyata ɗum ɗon piiji. Hara mo murtidi e gorko, ɓe yehi, ɓe waali ka hôtel ton. Mamou ka men sa yehi ɗum ɗo. Balɗere, balɗe ɗiɗi, balɗe tati, hara mo jokki gorko. Hiɓe murti, hiɓe nangi laawol ngol, hiɓe yalti ka aduna. Jooni noon hakkunde mon e Allah, ñande gooto ɓe am ɓe. On debbo ɗon no mari hakkil, ka hakkil makko kin ko fus. Je vais vous donner un exemple qui s'est passé dans un salon de coiffure. D'accord? Ko debbo jombaaɗo, himo wari mo coiffaade. E wari mo coiffaade, kele ɓeyngu, kele moodi makko naati même salon quoi. Debbo on déjà hino andi ko jiwum, parce que jiwum à chaque fois windanay moodi makko. O yiino kadi jiwum, mo andi jiwum, kono debbo on no mari valeur. Andi rewɓe goo ka saare ɓe sikkay si ɓe kelike moodi ma, haray aduna maɓɓe on timmi. Ɓe sikka hulu, ɓe anda hulaaɓe. Ko parce que an Allah no waɗi valeur e ma. Donc, a tata teddungal ngal Allah waɗi ngal e ma. Donc, debbo on, mo andi moodi makko no keli, mo andi kele moodi makko tigi tigi. Kono nden ñande ɓay tawi Allah tun okkimo de plus valeur. Tawi nden kadi ko makandi on debbo koye jiwoyi ɗon, ɓara ka salon ɓe fotta. On no ardi e groupe mum on ka salon. Andi ka salon ko fottirde quoi. Nene bobo on tawi ko hoore makko ne woni coiffeede. Est-ce que ɗon faamude? Jiwum kun, ce qu'il fait, ce qu'elle fait, dès que o andi ko kele, ko ɓeyngu kele makko woni ton. Ce que la fille fait. Regarde. Allô? Jiwum kun noddi kele mum. Allô? Bébé, ça va? Konto wonɗa? Blanca salon kaarijo ɗo, mi faala e addu ko mi coifforta kon. Ma ɗum ngoy jemma en yiɗata. Porra. Bébé na arde. Hara gorko si hokki ma ɓurata 100 000 francs. Vous vous imaginez? 100 000 francs. Si on gorko hokki ma ɓurata 100 000 francs. Debbo on pata, ngewel ngel pata pata ni. Na addude. Nanke salon kaarijo. Ɗum ko yo moodi oya aru, tawa ɓeyngu makko ton, parce que gorko on anda ɓeyngu mum no ton. Ko on salon ɗon ɓeyngu makko yehi. Vous vous imaginez? L'homme est venu. Dès qu'il est venu, o naati. O yaali ɓeyngu makko. O noddita o jiwon ka yaasi, jiwon jaɓaali yaltugol, copine makko. Mettez les cœurs, mettez pas la tête de moi, pardon, ɓe coupay, mettez les cœurs. O noddi jiwon kun ka yaasi. Jiwon jaɓaali. C'est pour vous dire que les copines, rewɓe mon ɓen hannde, c'est-à-dire, leur mission, c'est pas de vous avoir, hein, c'est de vous séparer avec la femme idéale qui est à la maison. C'est ça la mission de vos maîtresses d'aujourd'hui. Est-ce que vous comprenez? Je jure sur l'honneur. La fille n'a pas accepté de sortir. Sa mission, c'était de détruire le foyer là. O jaɓaali few yaltugol. Gorko naati. Gorko naati tun. Wi kono e ça va, noddi la mi ari. Woni min numa ko ngaddi ɗon ko mi coifforta ko. Gorko yaltini. Si je ne me trompe, c'était billet tati 20 000, 20 000, na e 100 000. Tati, 60 000. Ƴetti jonni, jiwon ko. Andi ɓeyngu makko no coiffade. Ka miroir. Allah holli ɓeyngu makko. Allah holli ɓeyngu makko ka miroir. Mais min numa debbo no mari valeur. Andi tu sais, des fois, kele ma, kele ɓeyngu ma no hokka ma valeur ka yaasi, parce que on ɗon min ne ko occasion on ko ɗon ñiwri quoi. Est-ce que vous vous imaginez? Jiwel ngel pata pata ni ya yendi on 60 000 ɗon. Tumbay debbo o ñihi. Tumbay ni yaafe de mi haala innde yettoore gorko. Ah, madame, ça va chérie? Ɗay jam? On Monsieur Barry? Ah oui. Kono naɓore saabi on ka. O jooɗi mo saabi o ton. Monsieur Barry, naɓore saabi o ton. Si mi gayni coiffagol nde ngon aranay lan. Mi fanno e yaw ka restaurant, kono ɓay jooni en change to ñe yaay, mi anndanaa mo koye ngono honto ɗo. Jooni en yaay to miɗo yaade, nani? Si mi gayni mi nodda o ngara non la. So bari en jooni. Est-ce que ɗon nande? Debbo no anndi. Est-ce que ɗon nande? Debbo on, hi 60 000 hiɗi jiwo hinde ke ɗi buuɗi ɗo. Kono elle a fait semblant de ne pas avoir la douleur dans son cœur. Elle prend la clé de sa voiture. Elle donne à son homme. Monsieur Barry, so ngeni coiffagol on aranay lan jooni. Monsieur Barry ni, awa problème ala, ɗo yaade ka suudu ɓe. Dès que tu finis, tu m'appelles. Wonno lannaade sambeji ɗi ngo coiffeur no ɗon. Pendant que sa femme a une voiture. Qui perd son temps? Car c'est Monsieur Falilou. Awa problème ala, ala. On nodday lan ɗo si Allah jaɓi. Monsieur Falilou mo Kodde. On nodday lan. Awa. Mi haala jooni ko jeelu heɓi si Allah jaɓi fii quartier on nan. 945 personnes, je veux 1000 personnes ou 1500 personnes dans ligne. Ça s'est passé à Mamou. Je jure sur la tombe de mes parents. Vous vous imaginez? Jonko woni bouche bée. Debbo o maki yallanni. Ko yaltata kadi. Monsieur Barry arani mo ka salon ɓe yehi. O landitaaki Monsieur Barry. Minen tawdaaɓe hunduko amen kon ombi. Mi ronki, c'est-à-dire, on kele kele ɗon, on mo 100 000 landiɗo 100 000 fii coiffure. Mais c'est elle qui perd son temps. Madame Barry est partie avec son Monsieur Barry. Tant mieux. Monsieur Barry va venir te voir, mais c'est après qu'il finit avec sa femme. D'accord? C'est après qu'il finit avec sa femme qu'il va venir te rejoindre pour 5 minutes pour profiter avec toi. Parce que tu as reçu au moins ces 60 000. Vous vous imaginez un peu? Donc, onon sonnaaɓe miijitee seeɗa ni. De kele mon no jonna on 50 000. Hare mo wallini baaba ɗin ka suudu si mo jonnude on 50 000. Hare ko restanji ɗin o jonni on. Si kele mon sonni on complet bazin gooto, lande ko joni ɓeyngu makko holti ka suudu. Donc vous perdez le temps. Si ɗon jooɗi innugol karmakoojo mon on no walliti on ko mbuuɗi gorko on fof ko min anndi ko ɗum gorko on mari. Non gasano koye, koye mi yettu e ɗon hiwɗo. Mbuuɗi gorko on tigi tigi on, ko ɓeyngu makko anndi fii majji. Ko ɓay woni on faamata, on fina, on faamaay, si ɗon janngi on heɗaaki panti. Est-ce que vous comprenez? Ça s'est passé ici à Mamou. Je vais vous donner encore une autre histoire. Je jure sur une autre histoire. Cette histoire, c'est quoi? Ko on jarama, ko debbo reeduujo landi ɓeyngu makko keke. Wo honno, monsieur kaari, mi faala yo sonnanke ke, miɗo faala ñaamugol akeke. Monsieur kaari ni, a, mi mara de hannde, nani, mi mara hannde on, mi mara hannde con keke few, mi mara keke few. Jewku ni problème ala. Jewku noddi famille makko on, goɗɗo e maɓɓe, famille kañum jiwo on quoi. Tu cherches à me joindre depuis elle, non? A waccu ɗum mi gaynata o émission ɗo, non? Vous vous imaginez? Mi annda hombo addani jiwo on coggu akeke. Debbo reedujo on immi yalti. O yalti, o yehi ka kekeri ni yeeyetee ɗon. O tawi moodi makko. Innuɗo mo on alaa coggu keke makko on, kanko debbo reedujo on. Tawi moodi makko no jooɗodi e kele mum ka keke on yeeyetee ɗon, ɓe gênaaki goy. Parce que ɗon anndi no woodi woɓɓe kele yaaye ka saare ɗo, roɓɓe no sikkude no mari valeur. Ɓe murtida e moodi ɓen, ɓe yaha ɓe jooɗo flagrant. Allah no huti on, annabaaɓe no huti on, julɓe Allah ɓe no huti on. O yehi o tawi moodi makko dewgal sunna e farilla. Hino jooɗodi e kele mum ka kekeri ndi yeeyetee ɗon. Est-ce que ɗon nande? Allo, oui, leer yoni goy. Awa, awa, en jo. Est-ce que hiɗon faamude? O yehi o tawi moodi makko no soodi keke no jooɗodi e kele mum mo maa mum fof anndi. Ɓe hawtude akeke on ɗon ɓe ñaamude. Jinkun ari hii, o sonkaali, o piyaali, o hiwraaki, o jokki yeeyo keke woni yehira akeke. Moodi makko akkiti hingiri gi, fuɗɗi hingiri gigi on. O ngan tun gorko siyalaago ngan no hocco, no fiɗo, no tappo, no mimmina baabe. Ko honɗum yaltinmaa ka suudu? Ko honɗum waɗanan wattiri ɗum ɗo? Jiwo ñinni, miɗo wari soodugol ko mi ñaama. He gayni, gayni mi natte, gayni mi natte. Jiwo ñinni, non, non, mi mari paasi, mi hootay. Mi welta langoy, min welta langoy. Soodi keke on o gayni. Gorko on acci kele mum no ñaamde keke on ɗo. Immi o natti ɓiɗɗo makko. O natti ɓeyngu makko ka suudu. Gorko on e kele mum sakkitori ka téléphone. On debbo ñaamude ɗin kekeeji si mo marno hakkil, o jokkitataano on gorko haa o maaya. Kono c'est pour vous dire que certaines femmes ne se respectent pas dans la vie, billahi wal Qur'an. Sinaa ɗum gorko, si mo hiɗuma tigi tigi, si tawi ko ma bono, au moins il t'envoie dans un hôtel luxe. C'est-à-dire hara hôtel on ko 1 500 000 au moins luwete. Hara sa naati no foti, no laba, no clim no to. Hara no ɓuuɓi joppa. Kono wona ama dans un motel. Hara koko yeeyete feƴƴe. Kay ko honno? Hara koko yeeyete. Arrêtez, ne mettez pas les têtes de mort jeudi, mettez les cœurs, d'accord? He, min e may. Vous vous imaginez? Hara, c'est dans un motel ko yoɓete 30 000. Profita e ma. Seeɗa, no hokkama 20 000 ma 30 000 seeɗa. Ko ɗum woni perdi. Cet homme-là, no, mi haala daande dow. Mi yi'i on gorko o hiɗaama, o hiɗinkini mo, fala profitugol e ma. Parce que gorko kan, naturellement, les hommes sont comme ça, au fait. Ko rare qu'on peut rencontrer un homme qui est fidèle à son mariage. Presque tous les hommes sont les mêmes. C'est les hommes qui aiment profiter. Ɓe wono ɓe profita hoore mum si ɓe profita. Awa pour vous les femmes qui disent que ko worɓe yimɓe ɓe woni kelaade on, kono woni kelaade worɓe yimɓe ɓe. Menen ko men woni ɗo ni, si ɓe ɗen faala kelagol men keloto. Gorko mo men faala men keloto. Donc c'est pour vous dire que si gorko si ɗo, si ɗa anndi hoore ma an debbo on, Si gorko inni njaatondiren, min na mi alaa njaataade ma moodi. Hiɗan jombi. Siɗa hi'i lan jomban. Kono ama mi jaɓi. Yalton ka saare manta ɗo. Ɗo wondi e moodi kaari. Yini ko min anndi fii yon gorko. Karamoko en, assalamu aleykum. Walle lan fii Yalla Nulaaɗo mi haɓɓa o gorko ɗo. Sabu am mi haɓɓa e o gorko hara si min tindi ka mbalndi, hay ɓeyngu makko hiɗata ka mbalndi. Walle lan mi huwondira e o gorko ɗo. Sabu am mbuuɗi makko ɗin fof ko min anta fii majji. Ma chérie, vous vous trompez vous-même. Ko ɗum fewndi hannde goy. Ko ɗum fewndi go chérie. Ko ɗum fewndi hannde. Kala debbo mo hiwɗa no ɗaaɓi e motooru, hino nangi nde boroore. Buukun kun heɓi yo naata ton. E sotta linsere ɓe watto. Ils ne sont pas du tout présentables. Buukun kun ɓe tami yo ɓe yaha ka karmakojo walle la wanno la ñakko hakkude o jiyo ɗo e moodi mum. Walle la mi yaha mi murtida e o gorko ɗo. Karamoko en walle la miɗo hiɗi o gorko ɓoggo mi maayi. Walle la mi haɓɓa o gorko hara o selata lan. Hara kala ko mi haali ko ɗum o watta, walle lan karamoko en. Ɓe ɓaaɓo piɓi e talki. Woɓɓe waɗa e bogorooji bugoyo ka maayo. Min na walle lan hakkunde kaari e kaari haɓa. Sabu an o gorko sela e ɓeyngu mum. Ma mi heddotota o gorko. Walle lan karamoko en. No wadde ka ala wadde. Ko ɗum woni golle hannde sonna ɓen ka yaasi. Billahi wallahi. Ko ɗum woni gorko hannde rewɓe ɓen. Saare men nden hannde. Ko ɗum ɓe jikkinori hannde. Et puis no woodi ñan rewɓe, je ne vous ai rien dit, hein. No woodi rewɓe hannde. Comportement maɓɓe on ko honɗum? Ko yawgol immina rewɓe goo ñamɓe arka ma ɓe ɗaɓɓa golle fii argol ñammina moodi ma ka suudu. Je vais vous dire une chose. Je vais vous dire une chose. Karmoko wallay kono koko seeɗa. Karmoko wallay o ñamminon gorko kono ñande onon yon gorko seeɗa ton aduna Allah fof humpitoto ɗum. Ça va? Parce que na moodi mon. Ko kele mon. Et puis na kele kadi. Parce que kele yagal no seedi, hein. Kele yagal o moy hara yaltida e gorko on fijo. Hara on jinde ka saare. Hara o présente te yimɓe ɓen. Hara des fois o publie te Facebook ɓayra mo hiɗuma mo weltorma. Hay so karamoko naɓuɗa worɓe jombuɓe ɓen. Ɓe waɗata ɗin piiji. Ɓe tawi ko piwum harmoko. Ko kele yagal suuɗagol ngol. Naɓeteeɗi ɗin ka motelji. Ko ɗin ɗon jokkuɗon. Onon kadi ɓe rewɓe seedee ɗin piiji. Seedee ɗin piiji. Min ni on hannde. Menen ɗo ka amen mamun ɗo. Min naare ɗum go. Et puis kadi ça c'est une presque toutes les femmes. No woodi hannde rewɓe billahi wallahi. Kele yagal no ɓurani ɓe dewgal sunna e farilla goy. Labani on. Sina ɗum, c'est un peu, ça sonne un peu mal à l'oreille. Yo debbo yaade jooɗo ka karmoko ño, "Assalamu aleykum karmoko, yo walle lan ɗo mi jeeji o. Mi haɓɓa o gorko ɗo. Mi senda o e ɓeyngu makko. Walle lan, ko karmoko wonma wallude. Ko Allah non walli kono ɓuri o karmoko wallata." Allah moƴƴina dewgal sunna e farilla. Yaha karmoko jon inna walle lan mi senda kaari e moodi mum. Waɗane lan ñakko hakkude maɓɓe. Jonnite lan o gorko. Waɗane lan hara si mi tinni e gorko ngam balndi. O waldata koye goto sinami. Walle lan mi murtina gorko. C'est pas honteux pour vous? No foti, no laba. Hari ko yata ɗon inna karmoko yo walle. Karmoko en, walle lan mi heɓa moodi min kadi. O debbo no mantodi o moodi makko, walle lan min kadi mi heɓa dewgal no foti, yan dewgal no foti. Karmoko en, walle lan mi muyba. Walle lan mi muyba mi heɓa dewgal. Kono karmoko en, walle lan mi jaato moodi kaari. Hersinanaki on. No foti. Neegoy. Ɗum no laba. Est-ce que ko hunde labane non? Et puis ce qui fait mal dans tout ça là, ce que je vous explique là, ɓe rewɓe wonɓe wadde ɗum, hara famille maɓɓe no soutenir ɓe quoi. La famille, leur famille, propre famille. Hara no wontidi e ɓe rewɓe ɗo. Ɓay si ɓe wari, hokka ɓe 10 000, 20 000, hokkola ɓe coggu kekke. Ɓe wallito. Sina ɗum sa yimi ñamano bona. Inno ta wattu de. Si mi yiidima hiɗa murtide e debbo e gorko goɗɗo, wona ko sikkuɗa ko. Kono ɓe wallito miñam maɓɓe bonkiki. Déjà menen rewɓe jombaɓe hande hiɓɓe ɓe moodi amen. Nana ɓe itta valeur e amen quoi. Ono ñaŋi ɗon yiɗi moodi mon pandi. Vous aimez trop vos maris, c'est pourquoi vos maris n'ont pas de respect pour vous. Tant mieux. Tant mieux. Si min yiɗaali moodi amen, na moodi goɗɗo min yahata min yiɗa. Minen ko fii ko amen ko min anndi, minen rewɓe. Fii moodiɓɓe amen, c'est pas notre problème. Si ɓe faalaa ɓe ƴawra ɓe jippora ko problème maɓɓe no, minen ko problème amen on minen sonnaaɓe min anndi. Min ɗo min Mariam, c'est mon problème que je connais. Le reste, c'est pas mon problème. Ah. Min ko mi anndi ko min Mariam, gila mi jomba mi naata ka dewgal, mi towna junngo alaa jippinoowo. Mi kelotaako. Mi faalaaka gorko goo. Lan jeeri fii dewgal lan ngal. Miɗo woni ka dewgal lan. Miɗo yiɗi dewgal lan ngal. Miɗo weltori dewgal lan ngal. Ko ɗum ɗon mi anndi, min Mariam. Ko hedditii ko mi anndaa fii mum. Wono mo Allah walli, no ɓuri mo goɗɗo goo walli. Est-ce que vous comprenez? Si debbo wonɗo ka yaasi hoccike fiɗike innii mo anndi fii gorko goɗɗo ɓuri debbo jompaaɗo on. Innu an kadi ma chérie fii ma boni. A lotta e keleyaagal. A lutta e keleyaagal. A luttata e keleyaagal. Ko ya luttu e ƴawrugol jippora. Ma chérie, mi fenante huunde wootere. Hay heɓuɗaa kele, yaltinooma ka saare, sonna ma, hara ko avion o soodan ma. Min miɗo inni on gorko ɗon o hiɗaama, o hiɗinkini ma. Si gorko ɗo hiɗu ma tigi tigi ko jombete o naata ka suudu makko. O waɗa ma ɓeyngu makko dewgal sunna e farla. C'est ça la valeur d'une femme. Mais malheureusement hannde on anndaa ɗum. Ça va? Hannde onon ko annduɗon ko okkegol 25 francs, 30 000. Ma o naɓana ma connexion 50 francs. Et alors? Ma chérie, vous perdez le temps. Okke hoore mum valeur seeɗa. Ton jaɓu iññineede. Ɗo yo yaade innon karmakoojo yo wallu on. O haɓɓana o moodi goɗɗo. Inne ɓen karmakooɓe ɗo yo wallu on heɓon dewgal sunna e farilla. Hara Allah no hiɗi, Allah mbaɓɓe no hiɗi. Mais vous perdez le temps inutilement. Aññe moodi goɗɗo murtiday. Une année, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans. Ɓeyngu makko heɓana mo ɓiɓɓe ɗiɗo pendant ces 5 ans. O femba ɓe ɓiɓɓe pendant ces 5 ans. Hara an hiɗa perdude temps ma, a nawyi a boobaali. Hara e moodi ma, jommu ma, o huutortaama ko feƴƴiti. Parce que hara a ƴetti ko ma kon fof a jonni moodi goɗɗo. Ma chérie, vous perdez le temps. Onon kadi accee o hiilan o yiyan lan seeɗa ka saare. Partout au niveau des carrefours, quand tu viens, tu vas les rencontrer. Hara ɓe jooɗi ɓe lunnaade moodi goɗɗo. Hiɓe waɗde piiji ko Allah hiɗa yallaaki kamɓe e moodi goɗɗo. Ɓe jeenotaako. Huunde ɓe hulata, ɓe mara huleteeɗo, ɓe mara neene, ɓe mara baaba, ɓe mara musiɗɗo kadi dariiɗo, innooɓe men arrête. Anndi suka ɓen ɗo rewɓe, no weewi ka saare ko lannata, billahi wallahi. Sina ɗum sa murtidi o moyen gorko, sois fier awa mo on ɗon jooni, haylo ɗon awa. D'autres ne vont pas aimer ça, Safiatou. Ah oui, elles vont pas aimer. No woodi min hay ko woni ɗo ni si ɓe waɗde émission, o nodda e moodi an ina lan, e innu ɓeyngu ma ta waɗoto kadi ɗo émission ji. Et pourtant, ko ɗi émission ji waɗi ha Mariam Touré annda, si mi waɗi ɗi, ɗi harma ka, ka ɗi harmi. Donc mes amours, faites beaucoup attention dans la vie là. Fof ko fof kono fof fotata. Ñande goole a keloto han keloɗa, tawa ko koto on duwano ma jombude. Ñanda si ɗon faamude. Est-ce que hiɗon nandi ko mon expliquande on kon? Jooni noon, d'après toutes vos bêtises en ville là, que ce soit les hommes ou bien les femmes, rewɓe jombaaɓe, yehi woni ka moodi mum, balɗe immi arti, jotti e kelagol moodiɓɓe yimɓe. Tore Allah, yo Allah yaafano on bone yiɗi wonɗo waɗde ɗum okkoran dewde sunna e farilla. Sabu na hannde no hoyi kono ƴakkotaako, ah. Ah oui. No hoyi kono ƴakkotaako, ah. Je vous le dis carrément. E rewɓe no hersi. So on sikki ko goɗɗo hersi, ko onon hersi. Parce que ko onon yaltata ka suudu mon balɗe tati, nayi, joyi, jeego, hara artaali. Hara no wondi e gorko ka hôtel ji no murti ton. Ɗum ɗon no hersinani ɓiɗɗo debbo marɗo imanaaku. Debbo fof no foda dewgal. Kono si tawi woni debbo on jaɓi. Sa jaɓi, Allah okkorte dewgal sunna e farilla. Tabita ka dewgal ma so okkorima ngal. Change a gorko ma o. Parce que kala ɓe worɓe ɓe wonɗo yehide ɗo, ɓe fof ko change aɓe ɗo. Ɓe worɓe ɓe wonɗa yiide no foti ɗon no laba saysi darki fof no fala. Ça, c'est les femmes qui ont contribué, hein. Ko ɓeyguli maɓɓe ɗin koye woni rewɓe. Ko ɓen change ɓe physiquement goy. Tawa hannde yiɗo no faala. Kono a yiyay ɗo hannde debbo no yiya ɗo gorko no feƴƴi, hara ɓe anndaamo, ɓe anndaamo. Ye, a o jeune ɗo noon weli lam. Mi bojani o jeune ɗo. Oɗo on sago am mi haɓɓay oɗo mi yendo o jeune ɗo. Ɓe naata ka karmakoɓe. Walle lan karmakoy. Mi haɓɓa o jeune ɗo, mi yendo nene, mi yendo o e famille mum o. Mi senda o e ɓeyngu makko, hara min e o gorko mi murtide. Awuju billahi. Ɗum no heewi ka saare hannde. Et puis hay ɓe jeenotako. A aray tawda ɓe e moodi ma, hara ɓe wadde bonki nder ton. Ɓe immo ɓe honko, ɓe fiɗɗo ɓe yaa. Bimbi de ñande ɓe watta baaba ɗum ɗo. Ɓen no mari jon. Min ɓe mara jon. Billahi no woodi rewɓe murtuɓe. Yo Allah jonnu ton hoore mon. Yo Allah sendoñi ko boni, artira on ko moƴƴi. Okkora on dewre sunna e farilla. Senda on e murtugol. Ene onon on mijitotako. Ndaare publication ji vidéo ji koni arde ñaatiri posaka réseaux sociaux ji. Lamɓe. Woni yara no ɓorti no Allah addiri ɓe non. Ɓe publia ɗum ka Facebook ji. Ko kele maɓɓe woni publiude, kana kele maɓɓe. Parce que ɓeygu maɓɓe wawi ɓe jaɓali. Kono si kele ma publima ka Facebook joni, on saya jaɓay. On saya jaɓay. Ko hombo e hombo woni wirta ka réseaux sociaux ɗo, Facebook ɗo, des hommes cadres, des responsables. Ha? A faami? Jennifer, on peut gagner un projet, on peut travailler avec le mari. Jennifer, on peut travailler tout comme on peut se marier pendant le travail. Ça ne dérange pas, en fait. Il suffit tout simplement de se planifier, ma grande. A jomba ka dewgal ma, hiɗa gollude. Je vais venir tout à l'heure pour les femmes au foyer. O le ko woni yewde fii mum ko fii worɓe murtuɓe ɓen e rewɓe ɓe jeyaaka ɓen, parce que no woodi rewɓe ɓe jeyaaka. Ɓe jaɓaali jeyeede, billahi. Sina ɗum, debbo tigi, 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 o duwaaka yaltugol ka suudu maɓɓe balɗe tati, nayi, o yewtitaali. O arta, o fempito ɗon kadi. On ɗon na debbo non. Ko debbo murtuɗo non. Ko ɗum woni debbo murtuɗo. Hara hiɗa suuɗo tu. Ɓay hay ka hôtel ne ɗon naata ko on suuɗo. C'est honteux pour vous. C'est honteux. Mo hersini. Jooni non, mo nanana littole ki nanane soppopi de. Ɓe ɓe yoto wirtama fof ɓe lamɓe wonɓe wirtere ɗo. Ko kamɓe waɗi. Parce que si ɓe yahno ɓe bonidi e ɓe rewɓe ɗon, ɓen ɗon heɓatano courage wirtugol ɓe. Ka, sa yi debbo publie photo ma, hiɗa ɓorti ka Facebook, sey ko wancunde mo occasion. Ma ko honno o humpitor ma hango publia ɗum ka Facebook? Kono ɗum ɗo waajotako onon ɓe worɓe ma onon ɓe rewɓe. Ko yimɓe jeno yiwɗen no maayi ka hôtel ji. Mawɓe no maaya ka hôtel ji. Jooni an jiwo ɗo immoɗa peren peren noɗa ɓay a jeyaaka. Ukkoɗa ɗo e jinduru. Ya wonda e moodi goɗɗo ka hôtel tun, on gorko maaya ɗo. Ɓen na woyi. Kaari wari moodi goɗɗo ka hôtel. Nden ɗon innde nde iwata e ma ha aduna lanna. Han aduna lanna nden ɗon innde iwata e ma. Ma ɗum ƴawon ɗo e motor fokkiton ɗo laawol. Yo Allah dandu. Ka. Piito ɗo non e woto ɗo won. Ɓen na woyi ko kaari e moodi kaari waɗi accident ɓe maayi. Onon on hulata ɗin piiji. On annda Allah no wawi abbaade on à tout moment. On ƴawray jippo ɗon bonon waɗon ko faalon. Kono ñande Allah ɓi tap. O tappi on nde ñande. Ha, Allah taw ko moƴƴi jokkuno ɗon haray. Jooni vous partez dans un hôtel, vous vous fermez là-bas. On hôtel huɓɓa ɗon. Ndun suudu ndu suma ɗon. A yiyay worɓe ɓe alaa imanaaku. Si ɓeyngu maɓɓe voyage, ɓe adda on debbo mo alaa respect ɗon. Ɓe ƴetta on debbo ɓe naata ka nder tumbere suudu ɓeyngu maɓɓe. Yo Allah dandu courant mas waɗa ɗon. Heddo ɗon ɗon. En naƴƴe. Jaka o debbo jokki bonki a maayi e bonki. Woyi oɗo kañum debbo no yurmine. O jaɓaali jombeede, o jomba o tabitaali. Ma oɗo kala arɗo woni o faalaaka. O debbo ɗo. Hey ko o murti e ko o defiti jaka o maayi di e kelima ko ka suudu ne. He? Ja kanko ɓe waɗi accident ɓe maayi e hoore ngol laawol. Ma ɗum he, he miɗo ari hôtel min yo men maaya ga. Onon on alaa miijitagol ɗum. Onon on alaa miijitagol ɗum tigi. Hi? Yahon ka hôtel waaldoɗon e gorko on tun. Kooloɗon ɗon. Hara on yimmotaako. Sina tuma julɓe ɓen hari wo. Onon on alɗaali. Onon on alaa miijitagol ɗin piiji. Awa goɗɗo si waɗay bonki, o miijitoto e conséquence ji arayɗi ɗin après non. A nani? Ɗa nande ko mama expliquande kon? Miijite seeɗa ni si waɗon bonki. Hande on murtiday ɗo gorko. Ñamminon mo, wirtoɗon. Ƴawron jipporon. Koto mi nottete jooni nani? Na? Habbola lan émission. Mi nottete jooni. Awa. Est-ce que vous comprenez un peu? C'est ça, au fait. Si goɗɗo waajaama nde wootere o jaɓaali, ɗimmel ngel o jaɓaali, tammel ngel o jaɓaali, Allah si yottanike ɓeyngu mon. Allah no waawi waɗde jarrabuye mon. Haray ɗon e nder oto. Haray ɗon e nder hôtel. Est-ce que ɗo nande? Min ko billahi wallahi, c'est pas parce que je n'obtiens pas des candidats, hein. Je vous le jure carrément. Je ne vous, mi haala ɗum woni à chaque fois. C'est-à-dire, onon worɓe mo on wiba ɓurɗon sonna e mon ɓe. Min ko mi won ɗo. Si miɗo faala, je dis, je peux sortir avec un ministre. Kono qualité on ɗum mankani lan. Je suis quand même présentable. Ah oui. Mais ko woni, voilà mes réflexions. Min na mi yaha jooni mi murtida ɗo e gorko. Min naata ɗo tun jooni e hôtel. Gorko on maaya ton. Ɓen na Mariam Touré wari goɗɗo. Ma ɗum min e gorko men ƴawa tun ka oto. Oto on suma ɗon. Ɓen na faabi de. Mariam Touré e waajuji makko ɗin fof kanko e o jiyo, kanko e moodi goɗɗo ka oto sumi. Ɗum nande? Ma ɗum o waye. Pan, min e goɗɗo. Min yaara tun jon quelque part. Goɗɗo waɗa lan no photo wayi na voilà. Hino mo ɓeyngu kaari on e kaari ka hôtel la. Hande kadi Facebook garay. Est-ce que hiɗon nande? Donc hay gorko windani la Facebook, inna Mariam, tu es belle. Je t'aime, quelque chose comme ça, je bloque l'intéressé. Ko hombo andi si ay on ɗo na message an habbi wi ma no? Ƴetta ɗum o wenga lan ka réseaux sociaux inna ko ɓeyngu kaari ni. Donc min ko ɗi piiji mi toto. Min nano mi feƴƴani ɗi piiji. Jooni non, onon ɓe jokkuɓe ɗi piiji jokke. Jokke, haa Allah walla on. So ronki on fowtoto. Surtout actuellement avec les téléphones là. Merci ma chérie Safi. Vous comprenez? An e debbo wonon ka hôtel. Waddon ko boni tun o filma ɗum, o jooɗo o habbo, o yaha holla saare nden fof. O yilan ɗo min e moodi kaari. Ni ni ko min anndi fii moodi kaari. Sikkude ara ɓe heɓi succès. Anndu mi yettu e anndi fii ma. Kanko non jombaaɗo ko woni annda fii makko. Aduna fof no anndi fii makko. Aduna on fof no anndi fii on jombaaɗo ɗo. Julɓe Allah ɓen no anndi, Allah no weltori, julɓe ɓen no weltori. Kono ɓiɗɗo debbo mo Allah bonni fii mum, o yaha o jooɗo ka karamoko jom. Karamoko en, "Assalamu aleykum, wallee lan. Mi haɓɓa moodi kaari. Mi senda ɓe. Fii yo ɓe seedu, mi halora gorko." Ma chérie, tu vas le faire une année, 2 ans, 3 ans. Gorko on inna en wustu maaɗa. A woni sabu dewgal an ngal boni. Est-ce que hiɗa nande? Wurtinaamo few. 3 ans o inna moodi mi harmini fii ma. Ko boni jokkuɗen. Ka defana yon gorko suuma yo ñaama. On gorko hara o yahay hajji o arta o tawta ma ɗon. Ono harmi, hein? Suɓee ko geron. Jooni non pour nous les femmes mariées là. Enen ɓee rewɓe jombaaɓe. Miɗo mari piiji dan ko mi faate ye yewtu. Salut Maya. Bijou. Bijou tata. Vous allez bien? Je libère l'antenne. No wawi noddugol le 629. J'ai le 629 88 43 94. No wawi noddugol lan participe on ka émission, y a pas de souci. Nani, je libère l'antenne. C'est ko direct, c'est ko appel ɗuma. Je vous donne le numéro, le 629 88 43 94. Mi ekkuntinay on ɗo kadi produit ji si ɗon faala, produit ji, acce mi nodda ɗo tantiraaɓe am ɓe expliquana on. Acce hakke. Ɗum ko fii sonnaaɓe faalaaɓe jiidi ɓen. Ɓe sifano en ko honɗum e produit ɓe woni yeeygol nan. Ɓe yeeyde produit ji fii heɓugol ngol quoi, en fait, d'accord? Ɓe expliquana ɗo. Wala taw ɗum feƴƴay ɗo tanti. Allo? Allo? Oui, tanti, on jaaraama. I, mi faala waɗugol on ɗo ka direct, explique non en ɗo fii produit ji ɗin nani. Ok. Belan seeɗa. Hay son coupable. Voilà mes amours, donc c'est une tante. Elle est là, je vais la mettre en ligne. Assalamu alaikum, tanti. Naam, na jenti. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Na ala son e mure nde. Alhamdulillah, pay koy koy. Minen e jam no ay fiton. Jam tun, haray sonnaaɓe buy no jenti émission mo wonde waɗde on feno sa'i ɗo, haray mi faala yo ngandintin en e lekkele ko marɗon kon, har ko lekkele ko wonɗon e yeyde kon, tanti. Lekkele ɗen ko lekki jiidi. Ɗum ɗon suttiɗo si tawi ɗon sattira jiidi. Si tawi noon ko suttiɗon tun hara moodi makko sattiraka fii jiidi on ɗon no mari ɓiɓɓe. Haray kadi no ton. Ko fii jiidi. Fof fof ko woni. Haray goɗɗe kadi no ton mélangeteeɗe fii fune. Ɗen ɗon kadi no ton. Ɗin ɗon ko lekki fii jiidi ne? Ko leyɗe, ɗin ko lekki fii jiidi, ko leyɗe Porto ɗe woni yimɓe. Ah, haray na lekki ɓale, ko lekki produit pharmaceutique, wi'ay ɗum leyɗe Porto. Na lekki ɓale de. Lekki Porto tigi tigi. Ko lekki Porto, ko produit pharmaceutique, d'accord. Donc haray onon ko leyɗe Porto won ɗon ka? Eyi, ko leyɗe Porto. D'accord. Bien. Haray lekkele ko wonɗon e yeeyde ko, ñinni ɗon si tawi woni on tigi no faala heɓugol, e hara mo waawi sogol lekkele ɗen, walla si mo faala kadi heɓugol siwtaaɓe? Fof no ga, fof no ga. Fii jiidi simple, e fii si tawi on tigi no sumi fii siwtaaɓe, no woodi no jillirta ƴetta. Traitement ji ɗin fof no ga. Si tawi kadi ko kanko e moodi makko tampi fii jiidi, haray ɓe couple on kadi no waawi traitaade ɓe ƴetta. Hara kanko debbo himo tampi fii jiidi, ma hara moodi makko no tampi fii jiidi quoi. Ɓe ɗiɗo kala hara ɓe tampi fii jiidi. Anndi woɓɓe ɓen hara moodi mum no mari ɓiɓɓe. E debbo goo, debbo ko jom ɓee ɗon non hara, on ɗon hara ko e makko woni fii sattireede jiidi. Woɓɓe non hara ko worɓe ɓen fof e debbo on sattira fii jiidi. A yii. Mi faami, mi faami. Ko non. Woni ɗum. O goonga. Déjà woɓɓe inte ɓe Laj Boubacar innano landaade numéro mon on ɗo. Haray tanti mo no faala heɓugol ɗe lekkele mon, ko honno no wata humponirde e mon? Ah, mi naɓanima ɗon numéro WhatsApp, numéro WhatsApp ji ɗiɗi. Ɗe aɗen no e Libéria, miñan an no jogitiiɗe Afrique ton on fof faalaaɗo woni mo waawi mo contactude. Wonirɓe yani Europe ga, Canada, Amérique. Ɓen noon kadi si ɓe contacti lan mi yewtay kon no ɓe hendorto. Inchallah. A fuɗɗite noon jooni numéro ji ɗi, numéro miñan mon on. Numéro miñan on ɗon noon. Min ka anglais mi wawata dittude ɗum ɗo. A affichage, na wiide ara affiche. Restez en ligne alors, nani? Numéro miñan mon on, innu ɗon ko +231. Ya. 77 03 22 29 0. C'est-à-dire +231 770 332 300 770 322 290. Mi jonnuɓe kadi numéro mon on, onon kadi ton. Numéro mon on, onon kadi mi jonnuɓe ton. O numéro mo mi naɓan ma ɗo, hara na o mo wonde yewtinde ɗo. Voilà, numéro mon on, onon kadi leyɗe portoto mo no faala heɓugol lekki kin, ko +491 521 299 68 41. Je dis bien, +491 521 299 68 41. D'accord? Non tigi woni. Kon WhatsApp ɗi fof majji. Ok. D'accord. Donc, haray cela veut dire, aduna Allah on fof kala so goɗɗo sino faala haray o waaway wallude mo heɓa lekki ki ne. Parce que woɓɓe ɓe Canada ɗo kadi woɓɓe no faala fii mum. Kala ka on tigi woniri yo contact men tun, yahay haa tawa mo, men faamondira, inchallah. D'accord. Men expliquana mo kadi no utilisirta non. Si ko kanko e moodi makko kadi men expliquana mo kanko suddi ɗon no kanko e moodi makko ɓe duwa ƴettirde non. Fof men détaillana mo. D'accord. C'est très bien. Haray noon, est-ce que mbeɗe waawi anndugo ko jelu wonɗo yeeyde lekkele ɗen? Ya, prix on, Mariam, ko privé. Na menen tun naɓude ɗe. Buy no yeeyde ɗe, ko privé. Ko privé, ne? Problème alaa. Jooni, ils vont vous contacter là-bas, inchallah. Allah wawma haalanoyde ka privé. Non, c'est pas grave. De toute façon. Kono ka public ɗo, mi wawata wolde ɗo prix o. Non, jooni acce mi répéta numéro ji ɗin. Les gens vont vous appeler, nani? Donc, mes amours, déjà, pour avoir les produits, il faut appeler les deux numéros là. Le +231 770 322 290. Ou bien +491 521 299 68 41. Donc, kala ko yo numéro ji, si ɗon faala hendagol lekkele ɗen, soodugol ɗe, humpodirɗon e ɓeeɗo, mi waawa wallugol on. Jooni, tanti, yari ko ɗum nani? Ah, merci, na Mariam. Merci beaucoup. Innu ɗon kadi hay fii, innu ɗon hay fii jiidi on kadi hara ko fii siwtaaɓe ɓen ne? Fof no toon, ɗum ɗon fof no toon. Si tawi woni ɓe noddi lam, mi détaillana ɓe fof qualité ji ɗin fof no toon. Ɗum ɗon noon meɗen faala goya menen fii siwtaaɓe. Min anndaa tun dangagol siwtaaɓe sino weli fii. Na ella, Papa Fula sino peri, na fus noon de, ya, haade tawa. Awa, yo Allah moƴƴi, nani? Awa, merci, nan ɗiɗo, na salmina ɓe gure nden fof. Merci. Donc, alors, mes amours, comme vous le constatez, je vous ai déjà envoyé le numéro de téléphone. Si vous voulez tout de suite avoir des enfants, n'hésitez surtout pas de contacter la dame. Elle va vous faciliter la chose, elle va vous vendre les produits. Finalement, tout ira très bien. D'accord? Hara lekkele ɗe wima ko leyɗe porto woni iwgol. Donc, haray, ça fait plaisir, ça fait bien. Donc, fii en clôture émission men on avec respect et considération, mes amours. Mi yewti on ɗo fii worɓe kelotooɓe ɓen. Ɓe alaa teddungal ka dewgal maɓɓe, ɓe teddinaa sonna maɓɓe, ɓe alaa valeur ka foyer maɓɓe. Ɓe jaɓataa ɗii ɗoo haaleeji yewte ɓay ɓe anndi ɓe e nder mum. Worɓe ɓe jaɓaali, rewɓe ɓe jaɓaali jeyeeɓe murta ɓen balɗe ɗiɗi, tati, nayi, joyi. Yaa jooɗo, hay ɓe yiiɗa waɗa golle, ɓe nodda moodi ma, ɓe na, "Yee, ko nii e nii fewnori." Ɗum ɗon fof no woodi, en yewtii fii ɓen. Jooni en yewtay fii sonnaaɓe jommbaaɓe ɓen, wonɓe ɓen ka dewgal. Hara ɓe moodi mum woni kelaade ɓen, murta acca ka suudu, yaa keloo ka yaasi, jokka o aduna Allah fof wara no anndi ɗum ɗo. Mes amours, mi torike on, mi jeeji on no jolɗo jeejirte. Ɗon anndi golle ko ni permettaa lan heɓugol tan yewtugol e kala noddoowo lan téléphone fii ɗin ɗon piiji. Je compatis à la douleur de cette de toutes les femmes presque sont victimes de ça, en fait. Maintenant, c'est ɗum famude. Ko mi innata en enen sonnaaɓe jombaaɓe ɓen, fii moodi men keliki hannde, enen wota en kelo janngo. Ƴetten valeur on, hollen aduna Allah fof, mais surtout hollen moodi men. Ça va, chérie? Si moodi men kelike, hara hiɗen anndi kele makko ko honto woni. Wota en kelo. Hara en liɓi valeur men. Si moodi men sino faala kerto aduna Allah fof, ko kanko maapi. Ko kanko hersi en. Enen wota en kelo, wota en iññi hoore men. Wota en aybin hoore men. Wota en kelo. Non, hara en yottaaki mo. Hara en itti valeur men. Yo nane innde. Moodi kaari no murti. Kono wota ɓe nanu innde. Fii moodi kaari murti, debbo on kadi nangi laawol. Haray no hersini ka dewgal. Moƴƴa. Wota en jaɓu ɗum nan. Wota en jaɓu ɗum. Menen non meɗen hamdini Allah. Ɓay hay si tawi moodiɓɓe amen ɓen no waɗde piiji ɗi Allah hiɗa yallaaki. Kono ko billahi wallahi, hiɓe anndi ko no valeur sonna e maɓɓe ɓen. Sa yii debbo marɗo valeur tigi tigi, ko debbo tabituɗo ka dewgal makko. Hara moodi makko no waɗde piiji ɗi Allah hiɗa yallaaki ka saare. Hara moodi makko fayre yettotaaka suudu. Ɗum hara debbo on hino muññori fii Allah wooti annabi, on tabiti ka dewgal makko. O ƴetti Allah njaatigi. Hara rewɓe ɓen fof no mokaade ma, inna o debbo ko fus. Alaa ko ɓuri wonde fus sira kamɓe jokkuɓe ɓen ko boni. An a jomba. Wonaa an ƴetti haɓɓere goro naɓi ka moodi ma. Ko moodi ma ƴetti haɓɓere goro addi ka suudu ma, mo acci aduna Allah fof woni ko an o faala jombude. Donc si on gorko keliki hannde, ene gooto ɓe an ɓe, o accay janngo. An wota kelo fii moodi ma kelike. An wota murtu fii gorko on murti. Toi, donne-toi une valeur. Ko ɗum ɓuri fotude. Il faut innu e moodi o debbo no yiɗi moodi mum. Teddini dewgal mum ngal, o alaa kelaade. O jooni waɗi hoore mum ɗum. Foti han, ça fait du bien. Ka. Kono a yi'ay ka Facebook ɗo hannde, ɓe bamba kele goɗɗo, ɓe acca ɓeyngu makko. Regardez ce qui se passe avec Ajaya e Jeli Kaba Bintu. Hay mo duwaaka ma haalde haala ma. Les gens inventent des fausses histoires sur les uns et les autres. Vous vous imaginez? Les gens inventent des histoires. An hiɗa hiɗi ko hiɗaama. Hiɗa jokki ko jokkaama. Anndi yolo. Gorko hiɗaama jommu ma, wona ɗum ka suudu. Si gorko hiɗaama o wondata. O wondata ka dewgal. Keleyagal non hiɗo wonda, hara mo faala profitugol e ma. O yi'a ko honno siforɗa. Tenen Diawara, comment ça va, chérie? Tu vas bien, mon amour? Merci d'être là, Nani. I love you, chérie. Bisous à ton mari, à tes enfants. J'aime bien tes musiques, d'accord? I love you, Serette. Est-ce que vous vous imaginez? Donc, c'est pour vous dire combien de fois aujourd'hui, nous les femmes au foyer là, on doit se donner une valeur. On doit montrer à ces femmes qui sortent avec nos maris là, que ce sont elles les perdantes. Pas nous deux. Nous, nous sommes dans nos différents foyers. Et nous sommes fiers de ça. Nous sommes fiers de ça. Donc, ko mi mari ko mi holla sonnaaɓe ɓen fof, toutes les femmes qui m'écoutent actuellement là, ce que je peux vous dire, moi, Mariam, c'est d'être tranquille dans vos différents foyers. Restez vous-même, ne changez pour rien. Ne changez pas, hein. Restez calme dans vos différents foyers. Ne vous dérangez même pas. Ne cherchez jamais un petit ami qui va vous nuire. Non, ne le faites pas. Wota on kelo fii moodi mon kelike. Wota on ittu valeur on e hoore mon. Ko mari kadi ko mi wattana on ɗon. Wota on yaltu ka dewgal mon fii gijira bandi ka yaasi. Hannde rewɓe wonɓe jokkude ɓe moodiɓe men ɓen, ɓe jokkay ɓe woni fii yo dewle men ɗen bonu. Wota en jaɓu dewle men ɗen bona. Yo Allah bonnu bonki maɓɓe kin, kono yo Allah moƴƴin dewle men ɗen. Parce que ko ɗon luttata. Ko ɗon luttata. Si yii kadi moodi men no waɗde jinaa ka yaasi, no murtidi e debbo, toroɗen Allah yo Allah senndu ɓe. Yo Allah accintin mo bonki, jokkina mo ko feewi, juuroɗen toroɗen Allah. Allah jaabinay. Hay si neeɓay kono Allah jaabinay. Allah a ñaatoreede neene gootooɓe am ɓe. Allahu lanɗo on. Mi haala numéro Libéria. Allahu lanɗo subhanahu wa, numéro Libéria ko +231 770 322 290. Allah a ñaatoreede. Nde kele maɓɓe no yaaka karamokoojo walle la mi murtina moodi kaari. Salli go Allah ba posti juula toroɗa Allah itta sadakaaji. Sadaka ɓura ittugol mbuuɗi ma ɗin ndefa ñiiri laaɓundi pos. Jonna moodi ma o ñaama. Sadaka ɓura on sadaka. Toroɗa Allah. Si Allah no andi ko dewgal sunne frella, ko dewgal laaɓungal pos. A murta jokkuɗa o gorko. Ko haɓɓere goro naɓi ka mawɓe ma ɓe ngon tori ma heɓan law ɓiɓɓe letti ɓe yaati. O immike janfagol ma, yo Allah heɓi hakkunde ma ñiiwo. Yo Allah jonnite moodi ma. Allah ala, Allah a ñaatoreede. Allahu lanɗo on, o a ñaatoreede. O jontete moodi ma doy e doy. Hoore ɓuttu e neweende. Kono si a seli moodi ma, ɓay mo kelike, a yi'a kelike goɗɗo goo. Na gootum moƴƴa, wota waɗ ɗum debbo. Wota iññi hoore ma. Wota liɓu valeur mo Allah hokku ma on. Wota wonu debbo keletooɗo. Wota wonu debbo murtoowo. Moi, je vous dis en toute sincérité ko billahi wallahi, mi ƴawra e mi jippora. Si mon mari veut, il va m'absenter à la maison à partir de 0 heure, 1 heure du matin. Il ne va jamais dire que Mariam Touré est partie voir un petit ami. Parce que fii honɗum, depuis que j'ai dit oui à ce mariage, miɗo harmini kala ko wiyetee gorko ñanano, ɗo fewti e dewgal am ngal. Donc ça commence pas aujourd'hui. Donc na hikka fuɗɗoto quoi. Ko ɗum wo hoolaare, a ɗaɓɓay mara. Hiɗon nande? A ɗaɓɓay mara. Mais ils vont te barrer toutes les routes, ils vont bloquer. C'est à toi de se lever, se battre consciencieusement. Pour finir et clôturer cette émission, ce que je veux vous dire, vous les femmes mariées, nous les femmes mariées là, ne comptons pas simplement sur l'argent de nos maris. Ne comptons pas simplement sur l'effort de nos maris. Travaillons. Aimons nos travail. Imme gollen, wakkiloɗen gollen. Hara en dépendaali e gorko. Si gorko sino faala jokka e 100 kaya, ça ne peut pas nous déranger parce que son argent, c'est inutile chez nous. Oui, oui. Je le dis bien. Ça va, Alpha Dayam, tu vas bien? Est-ce que tu comprends, ma chérie? Vous les femmes, nous les femmes mariées là. Ko mi toroto on, mi jeeja on. Wota on accutu golle mon ɗen perda few. Jokke golleji men ɗin. Wakkiloɗen golle, fine dawe. Golle, golliren fii Allah woti annabiijo. Si gorko sino faala o keloto 100 ka yaasi, ça va pas impacter sur nous. Parce que hiɗen gollude. Haray ko hulaten ko fii ñabbeli ni. Parce que hannde rewɓe kelotooɓe moodiɓe men ɓen, wonaa ɓe fidèle. Ɓe jokka e saare men fora ɓe keli. Ko mbuuɗi ɓe jokki. Ɓe gollanta hoore maɓɓe ɓe heɓa. Elles dépendent des hommes. C'est-à-dire, elles aiment l'argent facile. Donc, ce que je veux vous dire, nous les femmes mariées là, respectons-nous, on se respecte entre nous. On se donne une valeur. Buuɗi gorko si mo mari, s'il nous donne mbaale, so ƴonnale ŋe alors, nous gagnons pour nous-mêmes. C'est ça la valeur de la femme. C'est ce qui fait la valeur de la femme. C'est ce qui valorise la femme. Allô? On jaaraama ko mbeɗa e émission. Miɗo e émission, ko ɗum faalɗo? Awa, mi nodditay on haa mi gayna émission on. Vous comprenez, mes chéris? Donc, si vous travaillez dur là, un homme, s'il veut, il va prendre le peu qu'il gagne, il donne à ses copines, des millions de copines. C'est son problème. Toi, tu gagnes pour toi, non? Est-ce que ça peut te déranger? Si ton mari a 1000 francs, tu gagnes 2000 francs. Et alors, ça te dérange? Allô? Kombo? Vous voulez participer? Ɓeɗe mata ɓe, ko ɓi Mariam tigi ni, son nodda lan ko puɗo. C'est elle-même. On faami ko woni tan kon. Donc, calculez ce que golle mon ɗen priorité mon on non. Golle ɗen. Golliren fii Allah wooti annabiijo. Allah okkoren kadi jawdi laaɓundi pas. Ne comptons pas seulement sur l'argent de nos maris. Ñande gorko on hucci en, en sonjoto. Mais si tu as quelque chose avec toi, s'il veut, il va partir loin. Tu gagnes pour toi là. Un jour, il va revenir. C'est ce que j'avais à vous dire. D'accord? Allô? On jaaraama ko hombo? Miɗo émission, mi noddita yo. Ah, mes amours, merci de la fidélité. C'était votre Mariam Touré, mais c'est pour les intimes. Merci à tous de l'attention. Prenez bien soin de vous. Au revoir.